to diwan Saint-Louis sukabe hewbe jangobe ngala kayit jibinande to Kër Mbay Fulbe nokkuje yade bokul Abdoul Sy ko don jangata o wi o ala kayit jibinande école Kër Mbay ala kayit judd kum soxlu kayit judd han fi mi ala kayit judd alen baba o wi ma walla me to woyndu Samba nokkuje yade e mban falne Saint-Louis fodde temen nayi e capan nayi e jeetati sukabe ngala kayit jibinande omo tawa omo joodi e les caali makko Hammadou Diallo kanka ardi godon wuro omo arta e den canel sabo do min goni e recensement tam ma ganduda ngala kayitaji juddu min badi hen 448 habitants e der woyndu Samba tan be ngala kayitaji juddu ngala kayitaji denteji ko badda déposer ko binduda tan joddinda ado hori feere na badda sa yehi tribunal wona ni lele boccitoda deda boccito hen tata boccito hen dum kadi ko heddi ko wada retard so min dañena laamu o mbo walla amen mbo buuja mbo naata gore fulbe he par mbo wada par wuro walla mbo rendena par gore dede min daño audience fodinde bal balde dede walla balde tati bal ma cadele de kam haysa ittakine de usto kam e sis wona dum don problème on heewi ko heddi ko buri heew Ibrahima Diamanka kanka ardi suudu ñawurdu gondo do e Richard Toll o yisaha fo yimbe ne ngare makko ene kala cadele kayitaji jibinande so ƴeewi mbanko commune mais centre mo ganduɗa kañum foti wadde déclaration sukaɓe jibinaɗo foto fawata fewnede kadi juddu woni ko e nder commune Richard manam no woɗɗi guure ɗe ganduɗa ɓen pota fewnede ɗum ko caɗele goɗɗe neɗɗo fawi hen fawde ke nokku mo ganduɗa hoɗɓe toon ɓe ko remoɓe e aynakoɓe ɓe gowani so neɗɗo jibinama ɓe jaha to centre d'état civil to ɓe mbaɗnoma kayito juddu toon to dudal Kër Mbay Fulbe fodde sukabe sappo fodbe wadde kawgel ndeno hitane goto jogi hen kayita wi non ko Yero Diagne kanka janginto ben sukabe cette année sur les 10 qui doivent faire l'examen au CFE hande so tawi a ƴetti kala suuji kawɗiɗi kurkaji sappo mo ƴettida foof ko goto tan woni jogui den kayitaji ɗum noon ene hollita jinnaɓe ɓe ko wersidiɓe sukaɓe ɓen saabu en mbawata famde ko wonande classe no fotiri yimɓe sappo foof taw ko goto jogui hen kayit ɗum ko hunde nde ganduɗa ene foti ƴewtede no hannirta ni en enen mbawi wiɓe hande ɗo e diwan Saint-Louis won guri kewɗe sukaɓe ngala kayitaji jibinande ɗum kadi adi caɗele e batte jangde mabɓe bomo ganduɗa woni jangguinoɓe ene mbaɗi erango faade laamu ngu yo wat feere ko ɓuuri yawde yacade ɓe mballa ɓe ɗon sukaɓe beele jangde mabɓe wasa bonde janggo e jaam Lamine Bayla Sène Richard Toll RFI